بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم. بندر ابي جلب يا ابو ايا والتلفزيون مرابطون رمبا ودن وندفوف ان غد ندفوف ادون بابا دمه ان سلمنا مسلم عن الاسلام ان باب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بندر ابي دوتيم دو ويلو يال ييتود ايميشن ميدن غندتيد دودال بندر ابي هول توبر ميدن هان هول كودو ميدن بندر ابي ha joni eɗen jogui toɓɓere himmude toɓɓere mawnu no fewi. Bandiraɓe mbatta ɗo haqqillaji tigui rigui, holnden toɓɓere toɓɓere meɗen ko fate jokkere enɗam, jokkere enɗam nde toɓɓere ko toɓɓere yañde ko mayo guej gasata. E bandiraɓe, eɗen gandi oɗo zamane hande mo gonɗen ene waɗi goƴa, ene waɗi goƴa to banggue endemeje ɗe. Bandiraɓe, ene fo ko ganduɗen hen. E ɗum noon bandiraɓe, ndeɗo toɓɓere moƴƴi ɗigge yewte ɗiggine tigui rigui ene himmine fewi. E holkoɗo meɗen hannde bandiraɓe, koɗo meɗen ko oustaz Hamza Julde Sall, mo ganduɗon emo gowɗon yebde ko faccirande ngeɗen ɗo ɗo toɓɓere himmude tigui rigui. E ɗum noon haɗen nadde bundi yewtere nde, mbiyen oustaz yo salmin bandiraɓe yeɓoɓe. Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. E bandiraɓe, no mbiɗen gardini yewtere nde ni, toɓɓere meɗen hannde ne himmine fewi bandiraɓe. Toɓɓere meɗen hannde ko fate jokkere enɗam, arab wiyata silatu rahim. E bandiraɓe, batten ɗo haqqillaji, batten ɗo haqqillaji oɗo zamane hannde mo gonɗen ene ɗum waɗi goƴa no fewi, e ɗum waɗi goƴa no fewi. Wonde mbaɗen hen alam o foof bang yo bang fu nangue hirnangue rewe wargo, hankkadi wonti hooram tan bandiraɓe. Enɗemeje taaƴi kadi wonko taaƴi ɗum sabuji tan ɗum ɗoji. E ɗum noon bandiraɓe, ko toɓɓere yañde no fewi, kadi ko toɓɓere himmude fonde yewtere tigui rigui. E ɗum noon yajanta hen ganduɗa sowona mbiyen konngol ñaƴata koye hunde ko joomum. E ɗum noon ganduɗa oustaz, en gaddi toɓɓere himmude hannde bandiraɓe nana keeɗi, ene katodina nde ɗo toɓɓere tigui rigui. Toɓɓere meɗen hannde ko fayre jokkere enɗam, arab wiyata silatu rahim. E ko adi foof oustaz tarif muɗum, holko woni enɗam tawniga, holko woni rahim, e kadi kon jokkorto no holni mi jokkiriga enɗam e hannde zaman hannde mo gonɗene waɗi goƴa tigui rigui. نعم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تقال يتدي الله يجول لنا لا من صلى الله عليه وسلم تبير قال الله ديكو مهم من فيوي كفاتي جكر اندم. الله سبحانه وتعالى نلي نلا من صلى الله عليه وسلم وتم من يمكو دندان الشريعة من قدن داخر ما كويتكو شريعة dewal Allah subhanahu wa ta'ala e nder muɗum ko wiyete ko akhlaq woni jikkuje fof nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mutammimun makarimil akhlaq timmino jikkeji ganduɗa ma jikkuji moƴƴi. Ad-din ko wiyete ko ad-dinul islam ene rendini gueɗe kewɗe, ene rendini aduna, ene rendini l'akhara, ɗaccani hay hunde ko maslaha aduna ko maslaha l'akhara. ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala neli nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbi gila fuɗɗode nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nela o fuɗɗiri koye haalde ko Allah yiɗi woni rewde Allah subhanahu wa ta'ala ɗaccude shirku billahi wadde Allah goto e jokkude enɗam. Ɗum ga ko adi juulu ne jippo, adi korka ne jippo, ka adi foof
kono ko admi ko adi eden nataye ganada horma dum ganden jokkude endam be sikki kala nano pular en andi ko woni jokkude endam dum ga hali hore mudum woni jokkude endam mudum jokkude ganada horma dendangal tuggandema jinnado ma sa hali hala jokkude endam ko tuggude jinnado woni jinnado ma gorko woni bamma walla yumma jibindoma ha fay dow dendangal do leñol yumma e ga kadi leñol bamma ko non lesma kadi haato haado fof dum do fof ko koreji ma woni bangal yumma haado haado ino rewi hen gorgila mari hen yani minirab yumma munira mudum haato haado ino fof kadhalika e bamma en woni munira bamma e minirab mudum rewbe en worbe hen haato haado ino fof kadhalika sukabe ma ha jippi les e ko jokke ma fof dum do ko endam ma e wo dum do ko hunde andade bedi sikki kam e bangal neddo kalo pular kam ne andi dum do kam wiete endam ala hen khilaf e wo kono pamen endam ene wadi pecci didi ne wadi endam ganada ma ko endam islam dum woni ukhuwa islam yimbe ganada ma jidni dumen ko islam ene wadi endam ganada hore ma o kat jidni dumen ko iijam mone fo kadi ne jogi haqqi keddiɗo ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala nde o jangti enɗam islam o wi ko innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum ay dendangal julɓe ko musibɓe ɗo noon kam yen paam dendangal julɓe boɗeje hen e ɓaleje hen e ɗemgal mbawɗa haalde fof madama ko julɗo kon musibɓe ɗum ɗo noon jidani kadi ko gandanɗa hoore ma kadi oɗon ndendi islam oɗon ndendi ko wiyete ko gandanɗa ma ƴiƴam ɗum ɗo ne foori ɗum waɗi nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam nde o ummi makka o fay madina nde o yetti nde o waɗi ko ukhuwa hakkunde musliminien waɗi gandanɗa homa wayno hankkadi no jiduɓe ni donodirata o waɗi ukhuwa mone fof o waɗi musidɗo hono muɗum hayso maayi donodirata ko adi ene nosxe ɗum wonde Allah subhanahu wa ta'ala jippina aya wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah wonti hankadi donodiral fati ko jidugal yalti e bangal yimɓe ɓe jidani islam jiidi islam donodir hankadi natti ko ma jiide ƴiƴam ne donodir ewa kono noon paamen jokkude enɗam ko hunde mawde islam bal ari hadith nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi la yadkhulu aljannata qati'u rrahim taƴɗo enɗam na'udu billah natta aljanna ɗum waɗi paamirten nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam juulu ko adi juulu ne ara omo yari omo yamiri enɗam e foof nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari hadise aji kewɗi ha tengti hadis hiraqle woni oɗo aba soufian nde o yehi to e hiraqle ko lamɗo ruum wonno nde o yehi toon nde o haali o sifi to nelaɗo sallallah alih sallam wonde mi nela am nelama e amin ga ene biyo yamin ndew allah goto hiraqle ko yamirtu moon o yamirta amin yamin ndew allah subhanahu wa ta'ala goto yamin gaccu ko babiraɓe amin ndewanno walla ko kalanno walla ko mbaɗanno o wi kadi hoto min mbaɗ shirku billah yamin darono juulo ko noon o wi yamin jokku enɗam ayi ɗum ɗo nelaɗo sallah alih sallam gila dari ene jokka enɗam ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ali jokkude enɗam o yamir nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi o haali e qur'anil karim o wi wa andir ashiratakal aqrabi ayi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nela koye dendangal yimɓe foof qul ya ayyuhannas inni rasulullah alaykum jami'a dendangal kala bachariye kala ko Allah subhanahu wa ta'ala tagno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jinneje yimɓe fof nelaɗo nelaɗo men nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nela koyemɓe kono noon ɗo allah hirtori ɗo en wa andir ashiratakal aqrabin wonno ko hunde muhimme jiddan woni jokkude enɗam ewo allah subhanahu wa ta'ala haali qur'anil karim ene heewi ken mbawa jangtade woni mbiɗen ni gonnoɗa horema enɗam adorti koye yumma e baaba ko ɗon enɗam adorto woni jokkude jinnaɓe ma teddidi ɗumen hormade ɗumen ko ɗon enɗam fuɗɗorto paamen kalmo hormaki jinnaɓe muɗum hormatako goɗɗo ɗum ko hunde maruf kalmo teddinani jinnaɓe muɗum teddinta goɗɗo kalmo jokkaki jinnaɓe muɗum jokkotako goɗɗo ɗum kam ko hunde ganduɗa homa ɗum waɗi sa ƴeewi defte ɗe saɓe gaddi
باب صلة الرحيم وني جوكودي اندام بي غادرتو كو جيناد وني جوكودي جينام دي ونو الله سبحانه وتعالى دو جانتي قران فو نوكوجي جيديدي دو جانتي فوف ندوي كان وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا ورفتين هي جيناد ويوصينا الانسان بوالديه حملته ورفتين هي غاندو ما جيناد ورفتين هي غاندو ما وقضى ربك لا تعبدوا الا اياه وبالوالدين جنات دم تيغي جنات سو تاو نيدو وني كورميدي جنات مودو اتدني يوما اتدني باما احرمي مبي لا بود كورمدا كو ارات شغال مبي دا بود نجوكا اندام سا حرماكي بن اوا حرمادي غول دو واي سن جيوي حديث ابن عمر رضي الله عنهما غوتل نديو دانوتو دي لاول مك هاو ويرتي غوتي ييمبي Arabi woni neddo tan laddi yanki woni jaaw yimbe tan holobe laddi o yetti o itti ganada horma ko waddorno ko mo foftoro yaani kam biyat mbabba be jogora foftoro dum o totti on itti kala mako totti on yaw dum do de waddum de wondi mako be bi ya rahimakallah be do de kam abe huuri ko famde be jaba an ko badda ko ni heewi o yo odo ba mako de كان صديقا لعمر اسكي يا وانا كانكو اسكي كوبا ماكو كانكو اسكي وي كان صديقا لعمر عشان اي فيرتي كو مهرمي با ماكو او هرمي تشهندرده با ماكو او هرمي غاندا ما هاي بي تشهلندرده با ماكو اسكي كو تدين جينا ماكو ودي نون اي دوم دو نون فيرتي ko jokkude endam ko huuni muhim te hadisaaji mun nelaado sallallahu alaihi wasallam haalidi keewi man kani yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa wa man kani yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasir rahima kala gongdinde allah gongdinde nyalawma darnge o yo jokko endam makko dum wadi allah subhanahu wa ta'ala haali qur'anil karim wa yafa man ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ma inma tadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillah wa la yanquduna al mithaq يوفون ان جاندا هورما ان جتينا ان تيمينا عادي حقن من الله سبحانه وتعالى بيان كلا ند ادي جوغي عادي حقن من الله دوم دو بي بيما هولنو ونيرات ند جوغي عادي بين عادي جوكو ديدي عادي مو الله سبحانه وتعالى جتي انبابي ودي انبابي عادي ان غوغدي نلاد صلى الله عليه وسلم سو ان مبالا ان جتينا دينو ان كالا دين هاند يتي نلاد من صلى الله عليه وسلم ما شاء الله دوما الله سبحانه وتعالى وإذا أخذ ربك وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب حكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولا تنصرنه أي أرنغون دينامو ما أنغان داهما دارونو جد دين هاني يتي كانكونا لا صلى الله عليه وسلم آدينون حقوني دندانغل تغوري الله سبحانه وتعالى الله الله سبحانه وتعالى هالي قرآن الكريم وي واذا اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذرياتهم واشهدهم على انفسهم لست بربكم قالوا بلى شهدنا ان تقول يوم القيامه انا كنا عن هذا غافلين فرت ادنا حق من الله جلا توبا من ادم ادن ندوا الله سبحانه وتعالى ادن باس ود شرك بالله ادن جوك اندم لو ود اري حديثنا لا رسول الله عليه وسلم وكل مولود يولد كل مولود يولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه كلا جبنا جبنتي كو فطره الاسلام غون نند الله سبحانه وتعالى كونو سو تاوي جنان ماكو ني غوني كاتليكي باتام كاتليكي ولا تاي مو غوني جيفوني باتام جيفنا صلى الله عليه وسلم ولا تاي غوني مشركين باتام مشركين كون نون kala jibinteede jibinte koy islam dum wodi are Allah subhanahu wa ta'ala haale qur'an al-karim o yi fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdil fitra ma Allah subhanahu wa ta'ala wadi wadi dum wodi o haali do e o do aya o wande afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma inma tadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi 'ahdillah wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم بما امر الله بان يوصل ونجوكوب بينكو الله يمر يو جوك هولكا الله يمر يو جوك اندام يو نيد جوكو اندام مودم كالتو وني وادي كالتو غونيردا يا جوكو اندام
o haɗi ganduɗa homa tajje en ɗam bi maana jokkude en ɗam neɗɗo yaade to muɗum waɗi ɗum ziyar ko jokkude en ɗam siftodirde bandiragal hakkude moɗo ganduɗa homa hayso noddude ɗum téléphone fof ko jokkude en ɗam hokkude ɗum hunde ko jokkude en ɗam ɗum waɗi ari e hadis nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi wonto neɗɗo gollata gollal daña baraji ɗiɗi wonto gollata gollal daña baraji goto o wi ganduɗa homa sa itti sadak a hokki neɗɗo goɗɗo ma jiidani jiidugal muɗum ko islam a dañi baraji sadak sa totti ganduɗa homa noon komo jiiduɗa a dañi baraji ɗiɗi baraji sadak e baraji jokkere en ɗam ɗum woni wallude ganduɗa homa neɗɗo mo jiiduɗa balla ɗum e dow saabu Allah kono paamen ɗum ɗo bandiraɓe seɗen kaala ɗum dendagal golleji en paam noon ko ikhlas ko laɓɓinde hakkude ma e Allah ɗum ɗo woni asasid di woni ganduɗa ma ko laɓɓinde mbaɗira ɗum Allah a jillidare hen hay hundeaaallah machallah bandiraɓe en keɗima oustage ganduɗa wiren ni to banggue en ɗam e jokkere en ɗam ɗum noon ganduɗa bandiraɓe mbettoto haqqillaji enen ganden en ɗam deke ko hunde mawde no fewi en jinowide no ganduɗa ayaji qouran e ha tende ganduɗa oɗo aya mo Allah wi caggal nde gortodinɗa Allah o rewni hen o bil wawi ndeni yassana nde dewɗa Allah farillaji Allah ɗi gayniɗa ɗum ayi o rewni ko jinnaɓeɓe enen kayre kala pulare ne mbiye jinnaɗo ko hayre sa yanimo ko an gañoto so yanema ko an gañoto en noon ganden kadi wonno en fuɗɗoto foof ko adi foof noko jinnaɓemaɓe no oustage wiri ni silasila silasila on kadi ha to haɗoy woni dow woni less woni to banggue dewol woni to banggue gorol e ɗum enen ganduɗa bandiraɓe en jii o haalni en fayidaji en ɗam fayidaji ganduɗa jokkere en ɗam e ɗum noon ganduɗa bandira tinnde mbattenɗo haqqillaji yo Allah walle en no jokkiɗen en ndemeji meɗen e oustage caggal de kalɗen nafoore nde affaire en ɗam en jokkere en ɗam ɗum ɗo foof no en Allah haalire qouran eɗen salah sallam ganduɗa wasiya hen ganduɗa yimɓeɓe e guila asno ganduɗa to adi e ha islam ari ganduɗa ɓeydi kadi ganduɗa appi ɗum oustage eɗen gonde en gooƴa e oɗo aduna hannde wonko sari walla holko tegarta ganduɗa en ɗemeje ɗe saaha jatimen gonde galle goto jiidumo e baaba tan ndey san wona gueɗe haɗa ɗumen tan ganduɗa hay wadde no mbaɗirno ni donc gueɗe aduna imma ko sukaɓe imma ko rewɓe imma ko jewdan imma ko politique aji imma ko ɗum ɗoji tan ganduɗam ndey san ganduɗa haset tawni ɗuminani ga jiiɗani ga kono cheyɗani ene heewi doole ɗum cheyɗa ɗum tan yiiɗi e kadi ganduɗa ɗum ɗon famina ɗum yimɓeɓe holno ndentorto ɗo ɗo gueɗe gueɗe bonnoje ɗum e holno ndentorto ha mbawa kadi ganduɗa jokkitiɗe walla goto fof kadi ganduɗa fawi ɓerde muɗum wiya aha so fuɗɗani mi fuɗɗata so arani mi arata ko muskil ɗum ɗo imam sen kaali ko wayni mbi sikki en ƴettat toɓɓere nde gandanɗa hoorema nde rendino huɓtidine ɗeɗo gueɗe foof ay kalko jiiɗa hande gurdam men gurduɗen ni golleji no gollitirde hakkude men ni majjere ne jeeya hen waɗɗade haala Allah e haala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗo woni asasi kalko mbawɗa yiide saabu so jii eɗen jangto tan gandanɗa hoorema par gueɗel e gueɗel foof ma en kalɗo ha janggo gasata kono so en paami tan ko ɓuuri wawde hande woɗɗinirde hakkude yimɓe e wasde andude teddugal hakkude yimɓe wasde jokkude enɗam e tajje enɗam e tikkodirali e dugdali foof ko majjeɗe ni tan footi goɗɗum ala so taw en gandi ko Allah subhanahu wa taala haalani en e ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali e hadisaji aduna o ganduɗa homa ma worko jaranma ma worko jaranalim saabu an mbi sikki tan kam neɗɗo ko gonɗa ko foof kam ganduɗa horema mettude ɓernde walla ko jiɗɗa ganduɗa horema teddinede foof oɗo aduna kam ɓurantama l'akhar ɗum kam so taw tan ko neɗɗo julɗo gonɗin Allah gonɗin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam so taw en duttima e haala Allah e haala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gondigal men fewat ni tan footi so taw noon en ɗacci haala Allah en goɗɗitima deftere Allah e haala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gondigal men fewata ɗum tan woni hen kala ko yimɓe mbawi waddude e tikkodirde foof ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala haali qouranil karim no kalɗa ni joni batte cheytan o wi oman yashu an dhicre rahman nuqayid lahu cheytanan fahu lahu qarin ay sa woɗɗima neɗɗo so taw a ɓadima haala Allah woni haala Allah koye nder ɓerde ma woni aɗa jangga qouran aɗa ƴeewa gollirde qouran ko kattanɗa
Allah wudira ma shaytan arrajim be wonno shaytan yida hala Allah so taw a wudi ma dum no kayidlahu shaytan badoma fahu lahu qarin holko shaytan wadatma wa innahum la yasuddunhum an sabilillah wa innahum la yasuddunhum an as-sabil wa yahsabuna annahum muhtadun ay runtin ma lawol so gayni kadi wade berne ma ko an woni gonga gondum won muskili mbanti kala mo jiida wi ma min ko min woni gonga ko min foti wade ni min foti wade din dum wadi are hadith ne laa sallallahu alaihi wasallam o yi laysal wasilu bil mukafi ولكن الواصل اذا قطعت رحمه وصلها وي وندي ادن كانو وادي كو غيدي تاتي الواصل جوكو اندام ايوه المكافل يعني وني نت غانداهما دوتو ييرو كو وادنا والقاطع تاجو ديدو غيدي تاتي يمبا يالتوديدو اما غونا ان جوكو اندام ايوه jokko en nan woni ganda mane la sallallahu alaihi wasallam sifi o do hadith neddo mo jokka kimo on jokkoto da an sabu ilaysa alwasil bil mukafi firtu wana dutto ganda horma ko wadana aden no kaldo da di ni joni neddo biya an mi arata o sa wartaye mi arata walla ngona limdi garangal ma e makko biya mi yihine mako nyanden mi yihine mako nyanden min ha jono arane min wonta yaade wala nga taji ne la sallallahu alaihi wasallam no tindin en wonde ngana da hol ma ko ma arane ma wade yahe mudum ko an woni jokkowo kadi uyi wanani jokkowo neddo ngalda ma gardo e ma fu njopta dum hono mudum woni min de areyam gotol aha min wadde mam areyam dum do wala bil mukafi o do wana wasil o wana jokkowo en dam o woni koy ruttudi ko wadana o arema nduttaamu o arena ma arta e makko o do wana jokko en la firti kanko so arana e ma tan en dam tajjat wadde ko neddo mo ganda hormane arema aranema yewa tawoyde mo jokka en dam mako o woni gargule dum wadi paamen are hadisaji kew ne laa sallallahu alaihi wasallam wande rajulun o wi ummi min wadi ziyar akhallahu en wada ziyar musiddo juldo hono mudum famen dum don fe dum wori ko biimaami gila adana gede de fof fawi koy andude diine jangen diine paamen diine meden ganden ko golleten sen jangani diine en paamani diine sheitan folate te bi ragmi non won yantude sheitan rajim Allah inna kayda sheitan kana da'ifa ko hunde lohnde de wonno sa jiwtindiba tan a tawata ala nan nafore hay hunde wana masala aduna wana masala alakhir kon non o do hadith ne la sallallahu alaihi wasallam jangti wonde Allah nele malaika e lawol makko wi mo an mu paada o bela ade joge makko huuni ko dabbitay makko bangal ngartami adun o yi hayda so wana Allah meho kon Allah subhanahu wa ta'ala de nele malaika ha arte makko o yo seedni malaika ji o do yaafi mum akutuji makko kon ko arde sabu Allah wana pur ada are anne ade yopta walla ko nanden ala o woni koy jokkude en dam mudum woni koy arde nedde dow sabu Allah subhanahu wa ta'ala goddum o rendinaani he kadi ko buri tampini yimbe fof Allah kalko wadi bangal diine wadantuma maslaha aduna wadamma maslaha al-akhir famin diin ala ko neddo way gollirde diina ha wanamma perte wana aduna ma wana al-akhir ma fo rendini diine yajma'u bayna al-amrayn amru dunyawi wa amru al-akhiri dun al-akhir no wari are hadith sahih na sallallahu alaihi wasallam o hali hen gede didi te den gede didi kala neddo ko den gede didi ma taw buri wonde hakille mudum woni holdum arzuki e juddi ngurnam de do gede didi yimbe ne jarri ba he yidde wurdi ngurnam juddam e yidde arzuki dum wari Allah subhanahu wa ta'ala wa tuhibbuna al-mal hubban jamma ay jawti yimbe fon jidi dum dum wari are hadith ne la sallallahu alaihi wasallam o fitnatu ummati al-mal fitna ngana da ma lenyel makko ko danyal yewono jokkude en dam non ene beede arzuki parce que ene jundo ngurdam mashallah bandira ko dum do woni ko yimbe tampanal jamma nyalawm jiya neddo so nyewido dogano docteur yidde ngurnam
kalko hepti dum ne nyaako Allah cellal yiddi ganda ma yo wur ha juuta kadhalika arzugi woni ko tampini yimbe sa yimbe joni gondo do em nakshot en jiidi ndodo duubi didi jiidirta sababu ni arzugi pindu fo taw dawar ko yitini mudu anda goddo ko heeti donki ya yandir woda do potti xew wala janais wala ko nandi hen mon fo wi keddi do ko haajuji ay bandira mbiye sa rutiti me diido haajuji kalata a jokki en dam Allah wadam ma barke hadith ko sahi nila sallallahu alaihi wasallam o man habba an yubsata lahu fi rizqi man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athar falyasir rahim o kala jiddo Allah yanyan ma arzugima e ngananda homa junnan ma ngurndamma famin bandirabe junnudu ngurndam Allah wi idha jaa ajalum la sa'khiru sa'atan wala saqdimun kon hol jogi de ajal Allah الله ويك يمحو الله ما يشاء ويثبت وعند ام الكتاب الله سلام ودي غورنام ماكو دوبي تابان جيدو ورتا دوم تيمدري هول كالو كانكو وني ملك الملوك كانكو لامي دو ودي اري حديث اودو نلا صلى الله عليه وسلم وي وند كالا جيدو الله يانن ما ارزقيما او جونن ما غورنام وني علماء انن بيرتي وني جونن غورنام دو فانتانكو بركي e arzugo fantay ko barki sabu ned sa dañi arzugi mo hewani kon barkindo naftorda hen aduna la angu wuri ngurndam hay sinu duubi no gas duubi chabantati ngurndam dam badda dum koy dewal Allah buri gurdu temedere ndungu taw wad dum koy bandiyagal wallahi fijirde wana goto wadde do ko barki dum do togne la sallallahu alaihi wasallam hali do en wonde man habba an yubsat lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasir rahim yo jokko en dam makko bandira pamen jokkude en dam wana hunde famdude islam kalto gonda jokka en dam ma imma arde joomen so taw ko miskinabe wodo ko dokkuda dum en ko kattanda temin burmi hen wande burmi sunade hen fof ko gedel neddari ye jokka en dam mudum kon o jokkar ka biir ko barmi fo hippone mudum sa nani barmi fo hippone mudum kanko mo jogi o mo jokka en dam makko o ya tan ko jogi bo hono makko nasallallahu salaam bal min ji wama shahidna illa bima alimna wallahi ne da seeda to tan ko ko andi so woni miskin Allah faqir wallahi odon jidi kon non arata inde makko arata so kewni jom wonno buri mo danyal so wonti walla ko nande hen rewi kam haa nani dum e bangi jor walla tintinaamo ittar ko hunde jaw kala nelde be o yen nacce non kam ngantu waqto ala so woni non ko yeri hono makko ko jogido hono makko a haa be jokkondira de wonno moni fo wi o an ka jogido o ko jogido a haa be ne mbay yaandirde mbay waddude fo kon miskin Allah faqir taw ko bande badido mo ganduda on jokkere en dama laa mo nasallallahu salaam to dum do yiyam ra'al ayn nane der godo wuri yimbe ne jahen jammay nyalon kon bandiraabe ala ko way fewnude en ala ko way ruttinde men e diine meden so wana jangen wallahi paamen diine meden sen jangi en gandi ko Allah yamiri en gandi ko wane tajje en dam kon ela sallallahu salaam wi haari ko la yadkhulul janna qati'ur rahim nata al janna tajdo en dam dum non hay so juuli o hoori o sakkimo muddima de wonno wene gede nanton ko haqqun ala al ibad wana haqqun allah ibad ala allah wana haqqi haqquni ma allah ko haqqi haqquni ma yimbe haqqi haqquni ma yimbe la budde timminado a juuli a timmini haqquni ma allah ala hoora ala wada fof kon non haqquni ma yimbe be ko la budde timminado dum wadi sen teskimi qur'anil karim Allah kalnde o haali hakkune men hakkune makko e makko enen e makko ayaaji gonat ganda ma ko jumal woni ganda ayaaji chaaktaaka hanu fuf joni mi sen dokki yeru aqimis salaah ndaron de juulu kon holto nanne tane qur'anil karim juulu tisbar ko darde nay takko san ko darde nay futru ko darde tati nanne qur'anil karim en jeetaade me qur'anil karim
wa abudullah de wa allah wala tushriku bihi shay'an bil shirkul akbar shirkul asghar nganda ma riya'in nganda ma sifatin wa tawhid al uluhiyya wa sifat dum do a ne nadir kon no so wonti ko hakkune hakkune mene yimbe allah hal dum ko hala allah ba ce fenyin ha fenyin hala ba ce o wi wala yaghtab ba'dukum ba'dha ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtumu o jokken ha he o hali banga riba la ta'kulu riba adhafu mudha'afatan riba woni ko nangami nangam o hali sedeji yo sedo gorko soronka warbi didi soronka mo gorko e rewbi didi hakkuni yimbe allah ne yaajni dum e qur'anil karim de wonno ko hunde hakke hewbe en belsidi den haa baladi yene don juule juma tinni e fof wana jokko en dammu yahata yaay goto teskota ko yimbe bandira mun ngurdi anday munen hay hunde so wana potta imma xew hunde ko kewna wala janais bim pottina nangam nangam do kaadi portugal mudu nasallallahu salaamu ta'ala afi fitni wal akhir bandirabe en kerim oustaz no wirenni e bandirabe tin den jokken en de meji meden e ko gonga en jino yeneni joni ko gonga hande ha tengo do zaman hande ngon haajuji aduna e ha ten ganna en wonbe gay teruji e ko gonga ko woni ligiyaji woni dum doji woni dum doji kadar en yandit yimbe jidi tan ko ko wadi sabuuji ko do kewuji tan walla molar Allah janese e kono do fokati wan non tinoden manon malado ko tuubo tan rutito inshallah eto kan hankar kan feewni be ko pular wer ko haaju wopante haaju wopante haaju e ko gonga ndesa woni jido bi yaati woni jido bi dum nin kono sam biata ha holnen ha holnen ande beji nando taw jom ngede san jandita dum nita non dum do fof ko eno fof en nar tuubanen Allah yono ngona haalobe no haalobe e hedotobe dum do fof taw kanyu fof tawne may dendi ni won non dum do fof na ene fof sen beedi dum tan en timinal gedde fof do ngan enen ngada tin dem ngada jokken ende meji meden jokken ende meji min dent den ko bonnar dum kadi ganda tino den e ko fewnar dum ko e ko addan dum go dert ngana gere aduna de oustaz ade waqto jonjen haldo jon biene ni jon gedde tan burde tan wawde addu dum don haarindi ha tin ngana en hande kesam kesago e deysan en wal en jigi wal hankadi dum are meede ala ko bawden hen ala ko bawden hen arat tan e ha tengti koyno e vrai wal goddum won no jidi tan rendindir julbe tan gaddem ganda gede de ganda taw julbe ne way taw ganna dum wal goddum taw snaati en tan kanyum en naati tan ko fitnaaji dum doji koyno sin jidi tan ganda politikaaji dum doji taw ganda ko jum naati ko berde dum ganda taw hayso gaso yi dum hayso gaso yi pondo wondo so woni heddi be berde be mudum nen ngiti gonta muk haldu gonta dum a'udhu billahi ko muskil muskil ngati modi fedde sa dum are mere en ganda non ko are mere nangi ko zaman non ngati addir non e kadi ko la buddi be naati la buddi be jole hen e donc non rankama non sibbe naati hen taw watta fitnaaji watta dum doji watta dum doji horon beeto majiri e vrai ene naati hen ni ko so nyaltin tan gayni na lay ngata do gondo ngati kono enen en donki su gaziran ko de gondiral ngati ndeysan jiri be babu galle gor tan ci mu ciirti madama wandane am duminane wona bangal politics jira sukan jira rewbe jira tan jawdi adul fecci hala gonta inodir gonta yadir gonta duminit he yobi dum donc kanyen ganda arda dum anda dum en e dum non jonne desan hondo be jomi ganda nuti gogonga hali wiire ne ko fam tan din allo rew def sen rew sunna ko dum woni asasi ha jomi ganda ngara ha ngandu wadde wonde so wonde biyo ne gada to bangi defteral ne wala sunna dum wonde to jango almebe ngu sernabe dum do heddi be gondak kanyo gede adun tan ko dum no gede adun ko omti dum en ha cerdi dum en nam dum do ne jaa hen ko adi fof lohde imanagal ayen pam arzugi ko Allah subhanahu wa ta'ala jogi dum mojjer ko Allah subhanahu wa ta'ala jogi dum kare kal ko Allah hoddirema goddo wa dum falati ko Allah hoddirema de heba ala bawdo falade dum ko hoddirane ma kadi ala bawdo addande dum dum hadith mu sahih hadith ibn abbas radiyallahu anhuma pamin non yimbe ko serdu dum en hande yimbe yane kaaba bangal diine kaabata bangal diine yo ngananda homa kene serde yimbe kam ya taw kam ngananda ma ko diine
taw ngan amma ko hare kam ko faati din ko wana geda dun dum wadi are hadith nelaado sallallahu alaihi wasallam e wonde yimbe so tikkundiri ha buri balde tati o njulu mabbe jabetaake ko orka mabbe jabetaake kam bay gollude fo bamtitaake sabbi njuli bi koori bi golli fo sabbi diwi balde tati te ngal don tikkundiral kadi ya tawde ko ganda huma ko maslahaaji en noddan min diini kono wana kay gede ganda huma gede politique en gede ganda huma ko gede adduniyan koje tan wadan yimbe ha kaldata holko buri bonde nedda de juula wasa bamtede walla de hora wasa bamtede walla ganda ma golla mojjal wasa bamtede sababun tikkundirde bande honama e gede aduna dedo dum do bandiraabe ko ma tubinen Allah subhanahu wa ta'ala ni fi ganden sahbaabe radiyallahu anhum be liggi ganda ma diini ha diini wonte berne mabbe aduna woni juude mabbe aduna ko juude mabbe woni kala garden dabba aduna ka ta ko juude de ayata ta ko berde mabbe enen non nas'alu Allah salamata wal afiya en liggi gede aduna ha aduna wonte berde men diide men wonte juude mede kala garɗo ne ndara gananɗa ma gede aduna woni koye ɓerde men kaɓirten ɗum koye ɓerde gede aduna yimɓe tikkudiri e nder ɓerde añe keddiɗo kono so wonno aduna woni koye juuɗe meɗen kala garɗo ne ɗaɓɓa aduna gaccittama koye junngo ma on tikkudirta saabu a yettota ko ɓerde ma ɗum ɗo holko waɗat ɗum waɗat ɗum ko imanagal wodani ko wodi hen kone famɗi ma yimɓe tuban Allah subhanahu wa ta'ala ne fe duttito e diine mum ganden tikkudiral ko hunde bonde e nder islam yimɓe mbasa haaldude mon fo ɗurno keddiɗo ɗum waɗi no kalduɗa joni mon fo wiya fuɗɗota ko salminde fuɗɗota ko yani salminde keddiɗo te are hadith nala sallallahu alayhi wa sallam o wonde yimɓe so tikkudiri ɓurɗo e mabɓe ko gadiɗo salminde keddiɗo o yi on ɓuuri enen noon jotorɗen neɗɗo anndawma so taw tikkidiri neɗɗo oya adima salmindemo goɗɗo wi ñaw ayi de inomo kay maw artu ay jomwiya hankkadi ne ayi de holla hankkadi ne ɗuminini wiya kanum kay ko maw artu tan nanggam e nanggam kono noon paamen banggal men enen so taw jotorɗen ɓural ko ɗon kono banggal islam ɓural ko gadiɗo salminde o gadiɗo salminde o on woni ɓurɗo ɗum waɗira budda tubanen Allah subhanahu wa ta'ala ganden tikkudiral ko hunde bonde jokkude en ɗam ko hunde yamirade ko hunde mawde te mbatten haqqillaji min no fewi oɗo hadith nala sallallahu alayhi wa sallam la yadkhulu aljannata qati'ur rahim natta aljanna taƴɗo en ɗam mbatten en haqqillaji no fewi bandiraɓe ganden taƴje en ɗam alanama aljanna te hadith nala sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah wi ko ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha o haalta ko welimo kalko haali ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirimo yo haal ɗum yo yimɓe paam ɗum no fewi mbatten haqqillaji naam oustad cagalum hadis mo nala sala gono haalo kadi haqqe haqqu muslim alal muslim naam e hakkuno kadi banggue altine kadi alkamis jomirane ƴewto golle yimɓe ene yaha fo hayedde jubbandon yimɓe kadi naam woni nala sala sallam o wi kala alkhamis e altine yimɓe golleji ne ɓamte ɓamtete ko alkhamis e altine ɗi golleji noon so taw hawre woni yimɓe tikkudirɗe ɓamtetake ɗin ñalawmaji so hawri en ɓamtetake yahata dow saabu holɗum hakkude mabɓe aɓe tikkudir ayi so tikkudiri ɗe golleji ɓamtetake ɗum noon firti ko joomumen mbaɗa feere moni fo bawɗo fo ara salmina goɗɗo beldita gila ɗo ne guuri gila ko adi laahar te paamen yimɓe yo mbaɗa feere tinnodiri e haqqeji mum en ko adi laahar nala sallah sallam wiyata wonde yo yimɓe keño joɓa haqqeji jaafodira ɗo e aduna ko adi laahar nde wonno so woni ha laahar hankkadi ɗon ko moni fo ne dogo keddiɗo wonti goɗɗum kono so woni ɗo e aduna yimɓe ne mbawi yaafodirde jurmodira moni fo yaafuno keddiɗo ganda ɗum ɗo ko cheytan arradim te Allah subhanahu wa ta'ala haali qur'ani karim wonde ñalawma darngue cheytan daroto to kañum ne jogui darapo mum ne faɗa fayoɓe jahannam nasalullah salamatu ala
te shaytan khita mako odo enen fo eden poti jangudum jamma nyalom do wiado qala shaytan lamma qudi al amru inna allah wa'adakum wa'd al haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'utukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi shaytan daratu yakanum de min de alay mun mu jaggumi jungumun yo wofa allah hay ko mi jaggani jungu modum kala mun ko mi noddu dum tan jaabi illa an da'utukum fastajabtum li tan no enen no jodorden do e teleni tan eden nodde yimbe yo kul allah eden nodde koy men en nodde yimbe wobbe fo e bandiraabe bawdo won fo kala juldu fo yo hul allah ruttito e dinu mu shaytanu kanum non woni laabi mudum ne nodde yimbe e bonandi eske nodde faade jahannam dan heddi ko mintaji nay tan set no biira ni haqiji raddu salamin naam da'wa tasmiitul hadisi wallahi raddu salam rutti nganda da ma salmina e tat e islulu won neddo so isli nganda ma rutta dum haqiji kuno juul hakkuni hakkuni juulbe naam sem pami adandi haqqe sen duttitimo do sede eden kalto ne laado sallallahu alaihi wasallam do wiado haqqul jari ala al jari ko muhim jiddan woni neddo ganda ma haqqi hakkuni ma koddiide ma dum do fo ko hel jeya woni hak koddiide mo ganda jogiide haqqiji tati e koddiide jogiide haqqiji didi e koddiide jogiide haqqi goto koddiide jogiide haqqiji tati woni koddiide jiidaado haqqi jiidugal e haqqi islam e haqqi koddigal mashallah odon jiidi islam odon jiidi koddigal kadhalika odon jiidi endam haqqiji tati nan hakkuni mo dum do ni hulbini ha do way hawdu wonde yebade ko wayni e haqqi jogidi ko ganda ma haqqiji didi koddiidi jogidi haqqiji didi woni koddi islam koddigal islam e haqqi koddigal yow islam non itten hay kefer gel kefer gel jofan o wi non haqqi kefer koddigal ko haqqi koddigal haqqi koddigal ya hukum haqqi koddigal paske dum do ko muhim ko hunde fonde ƴeweede ɗum ɗo firti nela sallallahu alayhi wa sallam yi ha wima haq kefer sa hodde muɗum ya hokku ɗum haqqe muɗum mi haalan nan kam mo jiidoɗa islam mo jiidoɗa enɗam ɗum en mbawaji gan yani hubtidin ɗum ɗo ne heewi ko la budda tan nasalullah subhanahu wa taala ɓe ruttata men e diine men duttidgol pewgol ma tubinen allah subhanahu wa taala ne feewi nde wonno kanko woni waliyu dhalik wal qadiru alayh mashallah jazakumullahu khairan non bandira machallah on ji no oustaz ganda wiren ni bandiraɓe ɓete haqqillaji ganden en dam famɗani andam ko hunde mawde hunde mawde ete sen ciftori goto oustaz men ganden haalinno ete noon himmi no fewi nde allah tagno tagore nde foof en ɗam daari banque wima heeɓe gueɗal muɗum ciftore ɗum noon goto oustaz men haalinu ɗo henen e wi aha allah wi ɗum e ɗum noon kala jokkuɗo en dam ala tardin jokko e muɗum kala taƴƴo en dam mi taƴo ɗum a weltin o wigasi mi heeɓi gueɗel mangi ayi en ɗam wino ko ha heeɓa gueɗel muɗum jono dake kala jokko en ɗam allah jokkoto e muɗum kala taƴƴo en ɗam allah taƴƴo ɗum eɗum bandara mum ne hulɓini tigui rigui eɗen gandi hande oɗen mine hande ganda no wayni hande ban yo ban kala to mbawɗa yaade kala to mbawɗa yaade aduna he ko gotum wonno no gurɗen ɗo ni hay heddiɓe tokene wakki tako noon gurde ɗor gana enen gana nde tan ko akhiri zaman oro mo ganden addir noon gueɗe aduna gaari gueɗe fo gaari e hankkadi ganduɗa ha yimminati aduna ha aduna are ɓerɗe oustage wenni ha aduna are ɓerɗe ɗori ganduɗa wonti muskille tigui rigui ɗum enen ganduɗa bandira mbatten haqqillaji tino eɗen jokken ende meji meɗen e nanndo ɗum ɗo hen tawine lowno ne tinino yo ɓeydo tinnade lownoɗo yo tino ganduɗa tubanal watta kadi yaade e ɗum ɗoji eɗum noon bandiraɓe mato waktu ari ha ɗo henen e ala ko heddi ganduɗa sowona min toto goto wasiya tan mo mbassiɗa tan baye julɓere sakke tan nam woni ko mbassi men ko mbassimi ganduɗama dendagal juuɗe fo e koye men ko allah subahanahu wa taala wasi men ko ya ayuhannas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha woni allah subahanahu wa taala wasi men yen kul allah yen kul ganduɗa homa ko ñagortoɗomi ko woni en ɗam wattaqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham innallaha kana alaykum jazakumullahu khairan eɗum noon bandiraɓe wakto gasi ha laaɓi eɗum noon gadi ha ɗo e talarke inchallah goto oustaz men inchallahu taala ɗum noon yajanta sona mbiyen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam